salam bandiraɓe on calminama no kala ko beltanama ko fof salminama to salminde welto wetoɗo eɗen ɗo e chaine youtube kolongal Kumpital Média TV hande noon temmen nayirtoɗen ɓe mbi komo wawi fof fijje e sum welde e jeegom so wona ɗum joni noon natti wawi fof fijje e sum welde e jeegom joni ko wawi fof jogo halis jogo conti hamma ɗum ala ɓe lijinma jaaha ko yawi ko yacci est ce que ko noon foti wonde bandiraɓe gartiren hakkillaji e koye men rewɓe hande resaɓe fof beeli mumen gowri gam foddeji pawaɗe dow koye men ɗe ganduɗa ɗi hay goto anda to fawi sa ala comci ko dokkuɗaɓe ala biyeji ko dokkuɗaɓe a wona moƴƴo joni natti moƴƴere jikku natti moƴƴere gondiru joni ko moƴƴere baɗal ɗum noon so arti ha ɗum son taw doole ngala walla jaam galle ma ala an a wona moƴƴo mabɓe a kewnata konganeɗa a dañata haydara ha pijaneɗa dokkoɓe comci jokkoɓe haalisajo ko on woni moƴƴo ko on hayso ko wutte rokkiɓe ɓe mbaɗa ɓe pototo ɓe mbaɗa esthétique walla ɓe mbaɗa vidéo ɓe mbaɗa esthétique ɓe mbaɗa garoire ya andu on nan ɓornaɓe comci an a ɓornaniɓe ɗum ɗon noon so ari e gondiru est ce que hakkude antu hakkude ma e ƴeeke en honno jogori waade wona addi ko wiyete jingte nder ko o ɓuranimi o ɓuura namde foof ko bani en worɓe banda men pewnoten jonde men gam gondigu men wawa fewde ko ɗum wonno ko gaddanno ɗen hande bandiraɓe kadi ha saaha goɗɗo ɗum noon en calmini foof en juurima en beltinima dennagal yeɓoɓe en ɗo hande e kolongal Kumpital Média TV woto jejjini noon wadde abonné e wadde j'aime partage surtout woto goppe ɗum caggal ɗum noon ko guiɗo moon sehil moon Aissata Kane